KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ha Piindi TV bisimilla mon e roɓɓinu jayndeli moɗon weltare min dañcay kala saaha huccidde mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka caggal noon yewede oɗon gandi gilla alarba mbayruɗen huccodirde ɗum noon ko banam gorko Amadou Moussa wonno ɗo jeudi e vendredi ɗum noon ko wiɗon tan ko dañde plaisir weltare huccidde moɗon e oɗo subakaltine hannde wiɗon yo Allah waɗanen jaami kisal wiide on kadi goto fof salminama inde konon manama e jettoɗe serenɓe men jettaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñagade waw yuppo e Sénégal aduna fof Allah waɗane en jaam Allah jaɓana en kadi korka amen yabarkene laaɗo Allah ɗum noon arande on ko ɓuuri tengtude oɗo subaka ne anda noon kanko oɗo mo ganduɗa kanko woni yette Ousmane Sonko omo fonno noon huccodirde banggal ñawore e tan caggal nde appel waɗa e mambayño ɗum noon koko ruttina caggal to banggal réseaux sociaux joɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo Ummi Hayri ɗum wonno noon profil makko e tan ko wiyete toppuka walla ko wiyete yette kayma deyla luñudul sikki sakka ɗum noon hewɓe indeli mumen ene bonneteno toon kanko oɗon ɓiɗɗo debbo o fawama jungo ha tengti e tan discours mo oɗo mo ganduɗa kanko woni yette Idrissa Seck wonno oɗon discours noon hewɓe e APR ko tikkanɓe mo ma en gar hen joni wonta so Allahu lamɗo jaaɓi. Jaynde losko enquête gudditirten oɗo subaka jaynde enquête noon ari oɗo subaka tan wiide ɓe bindi tan ko projet de tenta déjoué ɗum noon ɓe mbi ko pewdunoɓe liquide aji molotov kamɓe ɓeɗon noon gam tan mataw batso manifestation ji dañiɓe jalta ɓeɗon noon pawa juuɗe koɓe joguino ko tetta ɗum woni ko jaynde enquête ari oɗo subaka garene jaynde Walfadjri ɓe mbi idi oɗo saaha kay koko tan fikure e ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni Benno Bokk Yaakaar ɗum ɗon noon woni gueɗe ɗe ganduɗa yete hewɓe yete jihen koye mumen ɓe mbi maître Oumar Youm kanko noon o wi tan ko kanko oɗo Idrissa Seck o natti dañde majorité wadde noon haalluji makko wona ko woppete hakkille goɗɗo mo ganduɗa suuti konngudi muɗum woni Pape Mawa Diouf kanko ne o wi tan kanko Idrissa Seck noon o ala courtoisie mana banggue jippogol ko neɗɗo mo ganduɗa ko tinɗo hoore muɗum ɗum ɓe woni koɓe ji kamɓe analyse uji ganduɗa ɓe mbaɗi ɗum noon ko tan goɗɗum ko dari ko wiyete M24 ɓe mbi tous contre Macky kamɓe fof noon ɓe daari tan ko haɓade gardilo leydi ndi président Macky Sall candidature muɗum ɓe mbi yete kay to banggal julde korkana na parane kono kay soble e pomme de terre oɗo saaha kañum kay woni tan lamɓe nder marché o yete garena joni jaynde li quotidien noon ari tan koye konngudi Amadou Ba on ji jonde makko e jaleɗe makko kanko noon Amadou Ba o wi tan ko neɗɗo noon wawa liggodade e gardido leydi ndi so weeli so muusi tan mbiya aɗa rutto caggal aɗa suuta konngudi aɗa fawa ɗum ɗon noon fawi ɗum koye Idrissa Seck woni konngudi ɗi yaltine oɗo weekend nde caggal nde huccitno e sattoɓe kabaruji goɗɗum kay ko ganduɗa ɓe gari hen woni procès ponnoɗo dañde hande hakkude Ousmane Sonko e Mambay Niang garen ha joni jaynde l'observateur noon wi tan ko réalité ji walla tan ko ƴewtinda e terrain o caggal nde ganduɗa aɓe pewdittuno eguji ɗi gam tan assade ɗum ha so toɓi ndiyam e ƴeewawa rewde hen ɓe mbi noon
oɗon prévention mo inondation oɗo saaha kay koko ganda ko caɗele tigui ɓe dañi hen saabu yete pewdugol ngol e hoore muɗum weeɓani saabu kay gueɗe ɗe yete mataw ko nannuno e leydi walla ko way noon koko heewi ɓe mbi attentat au cocktail molotov ɗum kay ɓe gaddi ɓe mbi noon koko ganda yete ko sukaɓe mataw yo wondunoɓe walla wonduɓe Ousmane Sonko banno ɗum ɗon kono noon ɓe nanggama goɗɗum koɓe gaari woni to banggal topka ko kalanoɗen joni ɓe mbi ko tolne temedere plainte uji fawama e oɗo ɓiɗɗo debbo mo ganduɗa ete artuno ko mataw gam parande julde ɗo e nder leydi meɗen ko nden o fawa jungo kanko kay wonno yete baɗannoɗo ɗe ɗon gueɗe nandannoɗo omo bonna noon inde hewɓe e nder tan ɗum ko ganda ko kañum woni internet o walla mbiyen to banggal Facebook to yete ɓe garti kay e guerre toon to diwan mo Soudan ɓe mbi yete sénégalais ji wonɓe toon ɓe oɗo saaha kay koye kulhuli tigui ɓe gondi ɗum ɗon noon woni ɓe ganda yete ko toon goni to diwan mo Soudan to saabu ne anda ina dilli no fewi oɗo saaha to capital to garen ha joni banggal drogue ɓe mbi yete toon to diwan mo Maroc to yete ina heewi toon koko ganda kay oɗo saaha ina ƴewtinda no fewi garene jayde les échos noon ari tan ko wiide wonduɓe gardiɗo leydi ndi président Macky Sall nani holla damal noon Idrissa Seck wiide ɗum tan neɗɗo sa natti wawde wondude muɗum hollu ɗum caggal ɓe gaari kay ha joni ɓe mbi yete ɓe nangi ko jeeyo ɓe ganduɗa yet ne mbawi wiyede ko gangster uji ɓe jinno noon ko wadde semé le kawo mana yete wadde gueɗe ɗe ganda pewani so manifestation dañino saabu yete ko cocktail molotov uji ɓe pewdi ko ganduɗa yet ko gueɗe ɗe ganda ne mawi addude caɗele ɗum noon ɓe nanggama kamɓe ɓeɗon garene jayde besbi le jour noon ɓe mbari tan ko wiide F24 oɗo saaha kay jibinama ɓe mbi kañum tan rampili ko wiyete M23 kamɓe noon F24 ɓe mbiyete ko plateforme mo ganduɗa ete ɓe daari tan ko wiide ɓe darani ko haɓade kanko kay candidature gardiɗo leydi ndi e hitande 2024 saabu fotani wonde candidat goto fo noon ne wawi wonde candidat ha heddo gardiɗo leydi ndi président Macky Sall ɗum woni haare mabɓe kamɓe ɓe ganda kamɓe goni F24 e darade ɓe tan gam daranade ɗum ko ganda kañum woni M23 garani jayde tribune ɓe mbi F24 kay oɗo saaha ko opposition o fo dari mbaddi jungo e fandu darnude ɗum yete gam haɓade tan ko wiyete candidature mo président Macky Sall ɓe mbi Ousmane Sonko ɓe Bougane Gueye e tan woɗɓe ɓe ndenti gam tan haɓade ko way noon ɗum noon woni konguɗi ɗi ganda addama ɗum noon nani darna e weekend oɗo ɓe mbi procès Ousmane Sonko e tan oɗo mo ganda kanko woni Mambay Niang ɓe mbi yete kay ko hande tigui ɓe mbi Idrissa Seck noon kañum yete e Diomaye Faye oɗo saaha kay ɓe mbi ko ge darani tan ko gam wadde charme ko wiyete yete république o ha joni tan ɓe gaari yete e tan ko kanko o mo ganda kanko ni Idrissa Seck konguɗi ganda o suuti ɗum e oɗo yete weekend garene jayde libération oɗo subaka ari tan koye gueɗe oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo Oumou Hayri ko ɗum wonno profil makko e tan Facebook kanko oɗo ɓiɗɗo debbo noon o tan ƴettanno ko hewɓe o bonna indeli mumen ɓe mbi noon so heɓino information ji ma o noddanno neɗɗo o gam wadde ɗum chantage namnade ɗum kaalise ko way noon ɗum noon wona kanko tan saabu ni wi kanko wiyete ko Kinne Anta Diop ko kanko tan suuɗinoye caggal Oumou Hayri oɗo on ji gueɗe jobjoɓɓe tigui ɓe mbi noon o dañi duuɓi 49 kanko oɗo ɓiɗɗo debbo ɓe mbi yete gila hitande 2022 o darni noon ko wiyete kayma deyla luñudul sikki sakka woni tan wadde contre ɗum ko ganda kañum wiyeteno topka ɗum ɗon noon addi hande gueɗe ɗe ganduɗa hewɓe indeli mumen ne bonneteno toon ha tan addanimo ɗeɗo caɗele fawama jungo kono noon o inniti inde woɗɓe ɓe ganda kañumenne ko hendeya ɓeɗon e oɗo saaha kay nani pawa juuɗe enquête o noon nana tan rewa ɓe mbi ko tolne
temedere plainte uji fawama e dow oɗo ɓiɗɗo debbo. Garen ha joni jayde stade coftal ɓalli kañum uddata damal ɓe mbi kanko yette oɗo ɓiɗɗo mo bambali Sadio Mané ɓe mbi kay oɗo saaha kay gueɗe makko fo woni tan ko wadde focus e liggey makko woni to banggal City. ɓe mbi yete ha joni kay oɗo e weekend oɗo kay ƴewtindaɓe darde mumen Diao Baldé Keita mo ganduɗa yete kay way kono gartuɗo ni saabu yete match baddo fayida mo waɗi ɓe mbi yete 13e ɓe mbiyete o mo ganduɗa kanko woni Eliman e Crépin kamɓe ne ɓe jiiti koye mabɓe match uji ɓennuɗi ɗiɗo hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe joni udditen hello on ko non tigi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗum noon en mbatta tan sono arde joni en kaali ko kewi tun to ganduɗa kañum woni diwan mo Soudan ɗum ɗon noon ne wawi wiyede ɗiɗo ɓe ganduɗa kamɓe ndenduno junggo e fandu gam wadde coup d'état dañoɗo ɗo joni kamɓe ɗiɗo tigui kabdata e koye mabɓe ne wawi wiyede banggal armée ji ɗiɗi banggal laamu e armée goɗɗo mo ganduɗa yetene wonno toon kamɓe ɗiɗo ɓeɗon noon koye ɗiɗo ɓe Allah wadduno gonduno sehilaɓe hande noon kamɓe gaddi ɗeɗon gueɗe goto fo ina fiye kure e goɗɗo o ɗo joni noon mataw ko gonki sénégalais ji gondi toon ndi hulɓini woni hen yimɓe to noon ɗum woppete tan koye junggo laamu ƴeewa no waɗi ha ɓiɓɓe Sénégal ɓeɗon garta e dow jaam goɗɗum ko ganduɗa ete woni kabaru mo poɗɗen tottude woni oɗo mo ganduɗa ko kanko woni yette ko jogorno dañde hande woni hakkude tan Ousmane Sonko e oɗo mo ganduɗa kanko woni yette Mambay Niang oɗon procès noon koko waɗa renvoyé ha le 8 mai so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum ɗon noon goɗɗum ko ganduɗa yete kewi oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo Oumou Hayri gonnoɗo e Facebook ne waɗa ko wela surtude konngoli ɗi ganduɗa fotani ne fawa ɗum e dow yimɓe e ko way noon kankone o fawama junggo hollidde tan kala ko neɗɗo watta e internet o sikka wawa nanguede walla ko way noon wawa wonde kala ko neɗɗo waɗi hande ne suuɗi ma ñalawma muɗum arma fawe junggo yimɓe ne jiiya to banggal TikTok ñande fo tagga woni hen yimɓe wiya mbasi pittali mumen walla ko way noon goto fo noon yo fat ñalawma muɗum te andama ar saabu police ne waɗa liggey muɗum no hannirta ni mbaɗa liggey mumen noon ha ɗum ɗo noon jooɗo hankkadi neppat ma saabu ne andi ma ñalawma ar ma met wiɗaɗa ara julde korka no oɗo ɓiɗɗo debbo waɗi ni walla artude jultude tas kay leydi ma te sa ari ko nden tigui ɓe pawanma juuɗe hettiyankoɓe ɓiyankoɓe ɗo tigui goddirten robinu jayndel meɗen wiide tan yo Allah ɓeyden sutura yo Allah waɗen yimɓe ɓe ganda ko yimɓe sutura goneten saabu so neɗɗo woni neɗɗo sutura so neɗɗo woodi ko huuli ma wot ko ganda gueɗe ɗe mbatta saka noon ne fawa ɗum e dow neɗɗo bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano en to banggal caméra ko Mansour Sow waɗi chat to banggal montage ko Ali Fall. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma